Est-ce que on faami haɗa? Ɗum ko honto ɗum, ko honto? Ko gawrina malu sabiyi talzamu zakatuhu ka balighin, ay lil mu. Tawi men janngigol ɓaawo ɗon, men sikki non. Jooni non ko honno? Ɓorɗe honto e ɓerɗe ɗiɗi? Ko ngol ɗon gilol tun diwa, sarhu maggol. Sharhu maggol on. Janngano ka, janngano. Janngano. Ka qawli amalu sabiyi fa talzamu zakatuhu ka balighin. Naam. Jooni non, warano mo janngo ni. Men yi'igol ɓaawo ɗa, men sikki aray ko ɓay men wayri yari rewtaade. Men rewtinogol non wonɓe ɗo, rewtinogol ko ɓe alaa ɗo. Waɗen ɓay ko wona arsirenooɓe ko naftorɓe ka weeyo. Jooni non ko ɓorɓe ka gawndina. Haa sharhu maggol on gasa. Tawi. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. A yiltitoɗen e ko tumbunkun mawnuɗen kun mawten kun. قال المؤلف رحمه الله: كقولنا مال الصبي تلزم زكاته كبالغ أي للنمو. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawɗo, toowɗo, seniiɗo, hanɗo e yetteede, en tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo wonuni e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo ka. Yo Allah jokku en kan diina, tabintin en e hoore makka, ƴettita en kadi e nder makka. Allahumma amin. E wi en diwno ɗo, en maawuno ɗo tumbere, e ngol gimol ɗo, ɗum ɗon ko ka qiyaasu an-nadhir bin nadhir, yani qiyaasu at-tard. O yewtuno en wonde qiyaasu on ko nooneeji tati. O yewti wonde qiyaasu al-illa, e qiyaasu shaba, e qiyaasu an-nadhir bin nadhir, ilhaqu an-nadhir bin nadhir, qiyaasu dalala. O yewti wonde ɗii ɗoo qiyaasuuji tati non, ko ɓuri jogaade doole ko qiyaasul illa, yani ko hiɓɓindirgol piiji ɗiɗi, salndu ndun e binndeere nden, sabu ella wonɗo ka binndeere nden on, ella kadi no ka salndu. Jonnani ñaawoore wootere, ko ɗum ɗon ɓuri jogaade doole, wano eɓɓindirgol hakkunde doroogu on e beere nden, sabu ella sulingol ngol. O wi si ɗum feƴƴi, haray ko qiyaasu dalaala on, ko tindinta wonde hii en dallinoray ɗum ɗo, ɗum ɗo e ɗum ɗo no fota. Ɓay non no fota, ɗum ɗon ko dalil wonde haray fotay ɗin no haani fotugol kadi ka ñaawoore. Si tawii piiji no fota, so a senndindirii nokku goo, yimɓe ɓen felete. Haqqille jaɓi ko wonde piiji nannduɗi ɗin ko yo ɗi gollide gollidal gootal. Hawtugol hakkunde piiji sertuɗi ko ella, senndugol hakkunde piiji fotayɗi, ɗum kadi ko ella. O addanno en dalil muɗum wonde e wi'ugol jooni jawdi paykun, zakka no waɗɗoo e jawdi paykun kadi. Wano zakka waɗɗorta non e jawdi neɗɗo hellifaaɗo mawɗo. O wi ko honɗum tindinta wonde ɗin ɗon no foti e wonde ñaawoore wootere? O wi sabu jawdi hellifaaɗo on, ko fii honɗum wasi jakka no waɗɗo e mayri, ɓay ndi ɓeydoto. Awa, ɗon ɗon ko dalil wonde awa jawdi paykun kun kadi no ɓeydo. Ɓay no jawdi paykun no ɓeydo, ɗi foti, jawdi mawɗo on no ɓeydo, ɓay no ɓeydo zakka waɗɗike. Jawdi paykun kadi no ɓeydo. Idan haray no haani ka zakka waɗɗo jawdi paykun kun. Ɗum woni qiyaasu nadiri bin nadir, ma qiyaasu dalal. Ko ɗum o wi, o wi misal muɗum ka qawlina, wano konngol meɗen ka wi'uɗen, maalu sabiyyi, jawdi paykun, talzamu, no waɗɗo zakatuhu, ittugol zakka muɗum. Ka balighi, wano hellifaaɗo, si ko sabu honɗum? Ay, linnumuy, ko sabu ɓeydagol ngol. Jooni jawdi paykun no waawi ɓeydaade. Jooni paykun, ma paykun no heɓa jawdi. Wala jooni paykun kun mawɓe muɗum maaya, ko boobo, o heɓaali taw hitaande. Boobo gorko, ko on ɗon tun o mari. O mari non miliyarji 15. E misal, mo acci ɓeyngu makko tun e kun ɓikkun ɗon. Jawdi ndin ko ndi fecce fecce jeetati. 15 milliards divisé par 8, ko yalti ɗon kon, ko na geɓal ɓeyngu makko. Ko lutti kon fof ko boobo on jeyi. Jooni non ndi jawdi ɗon, ndi waawi ɓeydaade. Ndi ɗo jooni no waawi ndi julore, jonne goɗɗo gollir ndi jawdi ɗo, tono on, senndo on hakkunde ma an e paykun kun. Jooni paykun kun an golloowo on, gollirɗo jawdi ndin, o men waɗante 20%. Ko lutti kon, ko paykun kun. O ƴetta o gollira. Gasa hitaande nden, ɓe heɓa 500 millions, 1 milliard. Ma ɓeydaade. Idan ɓay jawdi paykun no ɓeydoo. Jooni non en wi'i zakka on ka jawdi hellifaaɗo on, ko zakka on waɗɗorta ko sabu jawdi ndin ɓeydagol. Ɗum waɗi kala jawdi ndi ɓeydataako fes, zakka waɗɗataako e mum. Wano otowal ma personnel, ngal naadantaa ma hay huunde, ko ngal yaltin tun, zakka waɗɗaaki e maggal. Suudu ma ndu mahuɗaa fii location, fii ka wona an, ɓeydantaa ma, ko piiji bonon ton itta mbuuɗi watta. Sifo wano non non, si wiyaama jawdi ɓeydotoondi, yani hindi jaɓa ɓeydaade. No waawi an saroɗaa ndi ɓeydude. Mbuuɗi no ɓeydoo. Comme ça, ƴetti jooni a waɗi coffre-fort a fermi. Ɗi ɓeydataako ɗo. Kono hiɗi jaɓa ɓeydagol. So a ƴetti jooni a soodi goɗɗum, a yeeyi ɗi, gasa ɗi ɓeydo. Hein? So a ƴetti jooni a mahiri ɗi goɗɗum, a luyni, gasa ɗi ɓeydo. Idan maadaama haray ella waɗugol zakka on, farlugol zakka on e jawle ɗen ko sabu jawdi mawɗo on, ko sabu ɓeydagol, ɗum ɗon wonani en dalil wonde zakka, wonde jawdi paykun kadi, zakka no waɗɗoo ɗum ɓay ɓeydoto. O wi ɗo, o wi: "Az-zakatu fi mali sabiyyi", zakka e jawdi paykun, hal hiya wajibatun am la? Zakka no waɗɗoo e jawdi paykun, ɓay jooni paykun fawaaka. Julde waɗɗaaki mo ka, korka waɗɗaaki mo, hajju waɗɗaaki mo. Tawi a wi'en ɗo kadi zakka waɗɗaaki mo. No waɗɗii ka waɗɗaaki? O wi: "Fihi khilafun bayna ahli al-ilmi rahimahumullah." No e ɗum ɗo fii waɗɗingol zakka e jawdi paykun, kun hellifaaka, yeddondiral hakkunde joomiraaɓe ganndal ɓen, yo Allah yurmin ɓe, yurmina en. Fa minhum man qala bil wujubi, no woodi e karamokooɓe, joomiraaɓe ganndal ɓen wi'ɓe zakka no waɗɗoo jawdi paykun kadi dey. Wa minhum man qala bi adamil wujubi, no woodi wi'ɓe ɗum waɗɗaaki ɓay farillaaji luttuɗi ɗin waɗɗaaki mo. Wa amma zakatu fi malil balighi, amma zakka non e jawdi neɗɗo hellifaaɗo, fa wajibatun bila khilafin, ɗum no waɗɗii, yeddondiral alaa e mum. Fa idha qala qa'ilun, si o jooni wi'i, sa aqisu mala sabiyyi fi wujubi zakati ala malil balighi fi wujubi zakati, si wi o wi jooni mi eɓɓindiray jawdi paykun kun ka waɗɗagol zakka e mayri, mi eɓɓa ɗum e jawdi hellifaaɗo sabu zakka waɗɗagol e muɗum, kono wal illatu, ella on, al jami'atu baynahuma, hawtuɗo hakkunde majji kanji ɗi jawdi paykun e jawdi hellifaaɗo on, Ko honɗum woni ella on? Annumu, ko ɓeydagol. Fa kullu minhuma malun namin. Ɗiɗo ɗiɗi non ko jawdi wondi e ɓeydaade, ɓeydotoondi. Fa simaru masalan tajibu zakatuha idha kanat li balighin. Dinɗe, jardin, zakka no waɗɗi e ɗen dinɗe ɗon si tawi dinɗe ɗen ko hellifaaɗo jeyi. Idan fa tajibu zakatuha idha kanat li sabi. Kono kadi hara ɗen dinɗe ɗon zakka no waɗɗo ɗen si tawi ko paykun jeyɗe. Wal illatu, ella on, annumu, ko ɓeydagol e dinɗe ɗen, ɗe ɓeytu leggal ngal yikkata ngal rima, wona seeɗa ngal rima, ɗum ɗon ko jawdi. O wi, wa kadhalika al ghanamu wal ibilu wal bagaru wa urudu tijarati tajibu fiha zakatu. O wi ko wan non dammi ɗin e gelooɗi ɗin e na'i ɗin e marchandise ji ɗin, zakka no waɗɗo e majji, si tawi jooni ko njano jeyi. Wal illatu, ella on ko waɗɗiri zakka e ɗiɗo, annumu, ɗiɗo fof ko ɓeydotooɗi. Fa idha kanat hadhihi al illatu, si tawi ko ɗum ɗo woni ella on, fa innaha tajibu zakatu fi mali sabi, haray zakka no waɗɗi e jawdi paykun kadi, kama tajibu fi mali baligh, wan ɗum waɗɗori non e jawdi hellifaaɗo. Hada, ɗum ɗo non, idha qulna, ko sen wi'i, inna wujuba zakati mali sabiyi bil qiyas, ko sen wi'i waɗɗagol zakka e jawdi paykun hara ko eɓɓindirgol ngol waɗɗirɗen, e waɗɗinɗen, ala wujubi zakati fi mali balighi, e waɗɗagol zakka e jawdi hellifaaɗo. Ko sen wi'i dalil meɗen e waɗɗingol zakka e jawdi paykun ko eɓɓindirgol e jawdi hellifaaɗo. Ɗum ɗon haray ko ni, haray ko ɗum ɗo woni ella on, haray ko ɗum woni qiyasu dalala. Amma idha qulna, amma si en wi'i, innaha thabitatun bin nas, wonde zakka on no waɗɗi e jawdi paykun, ɗum le ko ƴiyal ko nas, wa huwa sahih, ko ɗum le woni ko selli, fala hajata lil qiyas, en hatonjina e qiyas. Jooni, ka Allah subhanahu wa ta'ala yamiri ɗon ittugol zakka. Khudh min amwalihim sadaqatan. Ɗo ko am. Jooni naaden paykun kun ɗon. Allah subhanahu wa ta'ala yamiri Nelaaɗo yo ƴettu zakka on e juuɗe julɓe ɓen. Halas. Paykun ko e julɓe ɓen jeya. Ɗo nas ari. Ya sallallahu alaihi wasallam wiino kadi Mu'adh ibn Jabal, ɓaawo immini mo Yaman, kono o wiino mo, "Fa in hum ata'uka lidhalika fa a'limhum anna Allaha qad iftarada alayhim zakata fi amwalihim tu'khadhu min aghniyaihim fa turaddu fi fuqara'ihim." Tu'khadhu min aghniyaihim. Idan, hatonjina eɗen wi'a to qiyas, ko eɓɓindirgol ɗo ko sabu ɓeydagol jawdi hellifaaɗo no ɓeydo, jawdi paykun no ɓeydo, jooni ɗum woni dalil jooni, ko waɗɗiɗa ko yo waɗɗuɗa. Ƴetten ka nas. Woni so tawi ko ngol ɗo laawol ɓuri raɓɓude fii hewtugol ɗo, alaa ko takko e rewto e laawol wongol goo fii hewtoygol ɗo. Ƴetta ka raɓɓini ɗo. O wi, "Wa zakatu fi mali sabi wajibatun bi nas." Li anna zakata haqqul mali, sabu zakka on ko haqqe jawdi, kama qala Abu Bakrin, wano Abu Bakr Siddiq o maako non, radiyallahu anhu, istidlalan bi qawlihi ta'ala, ko dalila ɗum ko ngol Allah towno ka wi, "Khudh min amwalihim sadaqatan," ƴettu e jawle maɓɓe ɗen zakka on. Walam yaqul, o wi'aali, "Khudh minhum," o wi'aali, "Khudh minhum," o wi, "Khudh min amwalihim." O wi'aali ƴettu e juuɗe maɓɓe, jawle maɓɓe. O wi ko ƴettu e jawle maɓɓe ɗen. O wi, "Fa zakatu fil mali." Zakka on ko jawdi ndin, na jon jawdi ndin ndaarete few. Ko ndaarete ko jawdi ndin, shartiji ɗin fof timmi ka jawdi, yo ƴette ɗon. Wonaa jon jawdi. Si ko jon jawdi ndin ndaarete, nga inna ya paykun kun kanko huunde farlaaki. Ko bittaali haray ko non kadi si ko jawdi feetuɗo. Feetuɗo huunde farlaaki. Idan, si tawi ko kanko ndaaruɗen, jon jawdi ndin e inna e zakka waɗɗaaki e jawle maɓɓe en kamɓe ɗiɗo non. Kono si en ndaari ko jooni ko jawdi ndin e hoore mum, ɗo ndi ɗo, ndi no ɓeydaade, ndi no rimude, ndi no kañum e jawdi oɗa hellifaaɗo, huunde ko sendi alaa. Ɓe fof no ɓeydo tun, no ɓeydo. Ni hari ko rowani, hari ko wonno ko 100 millions. Hikka noon golliraama, ndi wonti 150 millions. Woni ko jawdi ndi wona e ndaareede, ɓay hindi ɓeydaade, ndi zakka itte e mayri yandi jonne miskinɓe ɓen. O wi, "Wa li qawli annabi sallallahu alaihi wasallam hina ba'atha Mu'adhan ila al-Yaman." E maako la ɗon saanga o immino Mu'adh yo yahu Yaman, o wi, "A'limhum, anndin ɓe, Anna Allaha farada alayhim sadaqatan, wonde Allah farli e hoore maɓɓe sadaka on, homɓe, julɓe ɓen. Wi'aaka ɗo hellifaaɓe maa ɓe hellifaaka. O wi, fi amwalihim, ka jawle maɓɓe, ka nder jawle maɓɓe. Tu'khadhu, ɗum no ƴettee, min aghniyaihim, ka alɗuɓe maɓɓe, faturaddu, yiltitanee, fi fuqaraihim, e waasuɓe maɓɓe ɓen. Wa sabiyyu hadha ghaniyyun, o paykun, boobo, ko o galo. Wal maalu maalun, jawdi ko jawdi. Fatajibu zakatu fihi, zakka waɗɗoto e ndin jawdi makko ɗon. Fa wajaba zakatu fi mali sabiyyi wal majnuni sabitun, aw fa wujubu zakati fi mali sabiyyi wal majnuni sabitun bin nas. O wi, al maalu maal, hada ghani, ghaniyyun ghaniyyun, al maalu maal, tajibu zakatu fil maal. Idan, ana en alaa e ndaarde ko hombo jeyi jawdi ndin. Ɓay tun en ari en tawi ndi jawdi ɗo, ndi ɗo, machallah. Ndi ɗo, ndi ɓeydaade tun no ɗuuɗude tun, no ɗuuɗude tun. Ay no wawi konti taxe, konti impôt. Alaa ndaarde joom muɗum, jawdi wona ndaareede, hindi yoni ko ittee ɗon hara huunde lorraali, yo itte. Lakin law anna ahadan taraka al istidlala bin nas, kono so tawi jooni goɗɗo goo tertike jooni dallinorgol o nassu ɗo ngal ƴiyal ɗo. Wa qala, o wi, ana uridu an usbita dhalika bil qiyas aydan. O wi, ko mo faala tabintinirgol zakka e jawdi paykun kun ko qiyas. Fa ujiba zakatu fi mali, aw fa awjaba zakatu fi mali sabi, qiyasan ala wujubi zakati fi mali baligh bi jami an-numu fi kulli minhuma, la kana hadha yusamma qiyasa dalalatin. Si on tumati o inni kanko jooni o nana suto woni e ndaarude. Kanko jooni ko jon jawdi ndin woni e ndaarude. O wi jooni o waɗɗini zakka ka jawdi paykun, ka eɓɓindirgol mo e waɗɗagol zakka on e jawdi hellifaaɗo. Sabu honɗum hawti hakkunde jawɗe ɗen ɗiɗi? Ko sabu ɗe ɗiɗo hiɗe ɓeydaade. Ɗo haray en wiyay ko qiyasu dalala. Wi misalun akhar ala qiyasi dalala. O wi misal wongal goo e qiyasu dalala on. Qala Allahu ta'ala, Allah towɗo on o wi, innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Wa innal ladhina, tabiti wonde ɓe, ya'kuluna, ɓe ñaama, amwalal yatama, jawle al yatima ɗen, zulman, e hoore tooñe. Innama ya'kuluna, anndu ko ɓe woni ñaamde, fi butuni, ka deedi maɓɓe, naran, ko yiite. Ɗo nassu on ari ñaamugol jawdi al yatima. Fa jaa insanu, goɗɗo goo ari, wa shariba min ma'il yatimi, o ari, al yatima jooni jogino ndiyam bus, o ari o ƴetti ndiyam ɗam o yari. Ah, min ko jawdi wi'a no harmi ñaamugol. Ko ñaamugol ngol wi'a, min mi yaw. Aw iktasa bi thawbihi zulman. Ma o ari o ƴetti conci makko ɗin, o ɓorni, o ɓuuƴu baƴan ni. Iɗen ko conci al yatima ɓorniɗaa ɗum. Ah, Allah ko harmin, ko ñaamugol ngol. Min non mi ñaama, min mi ɓorni. O wi, fa hadha aidan haram. Fa hadha aidan yahrum kan. Ɗum ɗo kadi no harmi. Wa in kanat al ayatu, fi kala aya on, fil akli, ko fi ñaamugol aya on ari mum. Fa shurbu mithluhu, yargol ngol kadi ko wano non, wal libasu mithluhu, ɓornagol conci ɗin kadi ko wano non. Ko non si on tigi sunnu, yo no wino ko ñaamugol, yalli non si on tigi ƴetti jawdi ndin o sunni ɗon kan haray ella ala. Bal wa min babi awla, en janngino ka qiyasul awla, in so sunni kadi, haray mana no dallinore qiyasul dalala, ɓay tun ñaamugol ngol e hoore tooñe no harmi. Ko sabu honɗum harmini? Ko sabu tooñugol ngol. Idan so yari kadi e hoore tooñe, ma o ɓornori e hoore tooñe, ɗum no kadi haray hino harmi. O wi, wal libas, wa hadha qiyasu dalalatin li annahu istidlalun bin nadhir ala nadhirihi, sabu ko dallinorgol ko fotata e ko fotata e mum kon. Ko ɗum ɗo wonno ko diwanoo kon ka. Tayyib. Awa, jooni mi artiri. Are non e darsu meɗen hannde jo, sabu ko fillitorde ɗum ɗo ko ɓay woɗɗo ko ɗo ari sira, ɓe kon naftorde ka enregistrement. Kono mafruud, ɗon, ɗum ɗon holli wonde ɗen rewtaade moƴƴi. Sinaa ɗum diwaama tun, woɓɓe goyna, non, non, naa ɗo, sar, en yewtu, en Ɓaawo ɗa en janngaali ka. Kono so tawi ustaas on diwi, taalibaaɓe ɓen kadi jokki mo diwi ɗon, combi, haray fi ishkal, laysa kadhalik? هذا معذور، لم يكن حاضرا. شيخ عبد الله لم يكن موجودا. إذن العلة على الموجودين. فربما كل واحد يعتذرون حتى لا يبقى طالب كان حاضرا. سيظهر الحقيقة يوم الامتحان. طيب، طيب. أين نبدأ؟ صفحة 64. طيب، والشرط في القياس. طيب، قال المؤلف رحمه الله: والشرط في القياس كون الفرع مناسبا لأصله في الجمع، بأن يكون جامع الأمرين مناسبا للحكم دون مين. انتقل المؤلف من الأصل والفرع إلى العلة. Wi, والشرط في القياس. Shartu fii yo qiyaas on eɓɓindirgol piiji ɗin ɗiɗi jonna ɗi ñaawoore wootere hakkunde salndu ndun e binndeere nden. Shartu yo ɗun sellu, كون الفرع, ko wonugol taho salndu ndun, مناسبا, no nanondiri, no foddi, لأصله, e lasli mun on, في الجمع, ka hawtugol. Tawa hawtugol ɗii ɗoo haqqille no jaɓi, no waawi hawtugol. Kono si tawii jooni ñaawoore nden ka lasli, e si a ƴetti nde ñaawoore a waɗi ka far'u, taway far'u on kañum jaɓataa ɗum, haray no ɓurdi moƴƴi. Ngulore seerotoo nden ɗaa, nde seerataako ɗaa, haray watta ko qiyaas. O wi, o addi misal on, o wi, بأن يكون جامع الأمرين مناسبا للحكم دون مين. Nde wonata hara ko hiɓɓindiri kon hakkunde piiji ɗin ɗiɗi, yani lasli on e far'u on, binndeere nden e salndu ndun. Ko hiɓɓindirɗi kon, مناسبا للحكم, no nanondiri e ñaawoore nden, no foddi e ñaawoore nden. المناسبة للحكم. Jooni, waɗoowo shari'a on, ko o watta shari'a kon, taway haqqille no ƴetti wonde hii ɗum ɗoo no foddi e ɗum ɗoo. Munasaba. Jooni, si a arii jooni a tawii goɗɗo no pii paykun mum haa barmini kun. Ɗon hukmu. Lanndike mo honɗum piiranɗaa mo ngal piggal ɗoo? O wi'i ɗoo, ko kunkuntun bireedi ɗoo o ƴakki. هل العلة مناسبة للحكم؟ ها؟ غير مناسب. Kono, si a wii ɗoo jooni, o addi jooni maana bonnere njannde, njannde, hein? Paykun mum ko o wujju. O wujju ɗoo, muuɗi bus, o naɓi, o jonno e paykoy koy, ɓe fiimira e dorog. Ayne, no, yo foti e ɓeydude. O no fodde ɓuri ɗum. Ɗum woni munasaba. No nanondiri. Goɗɗo accitii ɓeyngu mum. Ko hukmu. Lanndike mo, ko honno accitirɗaa ɓeyngu maa? O wi'i, mi yaha Madina, mi arta ɗoo, o wulnanaali lan ndiyan ko mi looto. Sabu ɗum, menen, meɗen waɗe ɓuri ɗum haraama en accitaaki. هل هذا مناسب؟ ليس مناسب. On saare ni, mi ar mi tawde mo gay suka. Ko ka danki an ɗoo. Hein? Munasib. Idan, yo taw jooni ñaawoore nden ka lasili on ella wonɗo ɗon e ñaawoore nden, si a ƴetti nde a waɗi ka far'u, a taway no nanori. Si a deseeriɗa, a addi a seeriɗa, haray no ƴetta. Ɗum ko faala en wolande ɗoo. Ɗum non, wogol munasaba, no jogii maanaaji buy taho, lasili on taho, ɓay jooni ko piiji ɗi wonaa eɓɓindireede, ko ɗum ɗo wonaa eɓɓeede e ɗum ɗo. Ani ko kesol ngol wonaa eɓɓeede ka kingol. Bee taho lasili on taho tabita, ñaawoore wonde ka lasili nden tawa si ko an tun hiɗa gomɗini wonde hii ɗum ɗo ko nii, ɗum ɗo no harmi. Yi'aa non goɗɗum ko jiɓoɗaa ɗum no harmi ka harma, ndaara ella ko harmini ɗo kon, est-ce que ɗum no ɗo? Tawa hino ɗo, on tumati inna awa ɗum ɗo kadi no harmi. Sabu ella harmini ɗum ɗo on, ɗum no woodaa ɗo. Kono ko a jaɓay ɗum ɗo taw. Si ko an e goɗɗo on e yeddondirde, a addi lasili a inni, "Hee, ɗum ɗo moƴƴaa," parce que hino, sa ndaardi kañum e ɗum ɗo, a taway ko gootum e hoore ɗum ɗo hino harmi, moƴƴaa. O innama min ɗum taw mi jaɓaa ɗum ɗo asla. A nanngondiri e goɗɗo, a addi dalil ka Alqur'aan, o inni darida o. Alqur'aan ko an tun jaɓi ɗum, min mi jaɓaa ɗum. Wonde ko immorde ka Allah. Anndi haala lanni. Parce que maqiisu alaa e on boni. Si tawi binndere nden boni, haray calɗi ɗin huutortaako hannde kadi. Ko ɗum o faalaa en wiide ɗo. O wi, wano bi an yakuna jami'ul amrayni, nde wonata ko hiɓɓindiri kon, e jogindiri kon hakkunde piiji ɗin ɗiɗi, ɗum ko binndere nden e salndu ndun, munasiban no foddi lil hukmi e ñaawoore nden, duna mayni ko aldaa e fenaande. Mayni, maana. Maana yamiinu. No toon kadi maana yamuunu. Maana yamiinu maynan. No ko fenaande, kadaba. Ɗum ka Hariri o inni, hatta baana bi anna rajula qad maana. Hatta men, o wi men habbi, men habbi, men habbi ko. Ɗa anndi Abu Zeyd, wonde ko yetti soojo, yetti soojo anga ɗuuɗi e makko, haa ko ɓanni. O itti ɓe jawdi, o inni, "Habbe lan, miɗo arda ɗo, mi ummina on." E, ɗo, men mbeɗe gayna ɗum. Ɓe mooɓi jawdi ɓe jonni, o inni, "Habbe lan, ɗo mi aray jooni." O immi, o yahi e baaru beere jooɗi e yargol, e fijirgol e jiwɓe. Ɓe jooɗi, ɓe habbi, haa ɓe inni, ɓe jooɗi, o wi, "Fantazarna hatta baana bi anna rajula qad maana." Men jooɗi, men habbi haa feeñani men wonde o gorko ko fenoowo. Men he, may, jokken laawol meɗen yahi. Ɗon maana, maana fenugol. Maana yamiinu mayna. Maana yamuunu, on ɗon maana ko dépensugol, ko ne'ugol, ɗon itta alma'una, freeji ko goɗɗo watta, foti ɓenna, ma'unatul mayyit, aw mu'natul mayyit. Ɓenna at-tamwinat. Ɓenna o boutique quartier, ɓay ñaameteeji nooneeji ɗi fon ton, ɓenna ko tamwinat. On ɗon ko maana yamuunu, ma'unata. Idan, hara ko aldaa e fenaande, ko aldaa e samakala, tawen ko hiɓɓindiri kon hakkunde binndere nden e salndu ndu, no nanondiri e ñaawoore nden, no foddi e mum. O wi, bayyana rahimahullahu ta'ala fi hadayni al-baytayni, kanko waɗɗo matnu on, ɗin on o feññini, yo Allah yurmin e yurmina mo, e ɗi jimɗi ɗo ɗiɗi, anna sharta al awwala min shuruti al qiyas, wonde sharti arano on fii waggo e shartiji qiyas ɗin, an yakuna al far'u munasiban lil asli, yo taw hara salndu non no nanondiri e lasli on, fil amri alladhi yujma'u bihi baynahuma lil hukm, e huunde nde tawata no mooɓindireede hakkunde majji ka ñaawoore. Fala tafawuta baynahu wa bayna al asl, tawa ɓurda hakkunde salndu ndun e binndere nden, hakkunde faru on e asli on. Wal muradu bil amri alladhi yujma'u bihi baynahuma huwa al illatu al jami'atu al munasibatu lil maqisi wal maqisi alayhi. Ɗum le ko faandaa e ɗum ɗo, ko mooɓata hakkunde majji kon ko ella mottindirɗo hakkunde majji, tawa kadi no nanondiri ka eɓɓaa ɗon, yani ko eɓɓaa kon e ko eɓɓaa e hoore mum kon. Fa yajtami'u kullu min al maqisi wal maqisi alayhi fi awsafi al illati. Tumbondira, mooɓondira, eɓɓaaɗo on e eɓɓaaɗo e mum on, ka sifaaji ella, hara on sifa ɗo, sa ari a ndaari mo ka lasli, a yaha yi'a mo kadi ka ella. Oo ɗo sifa, si a yi'aali mo ka lasli, a yi'ataa mo ka ella. Idan, fala yujadu wasful illati, fala yujadu wasful illati fil maqisi duna al maqisi alayhi wal aks. Tawa hara ella, sifaaji ella on tawataake ka eɓɓaa ɗon, ronke taweede ka eɓɓaaɗo e mum on. Maa tawe ka eɓɓaaɗo e mum on, imo ɗon, kono alaa ka eɓɓaa ɗon. Si tawii ko non, haray wonaali, hara qiyaas on gasataa few. Wa qad yuqalu, no waawi wi'eede, innahu yustaghna an hadha sharti bi qawlihi fi haddi al-qiyas, raddul far'i ila al-asli li illatin tajma'uhuma fil hukm. No waawi wi'eede jooni, o sharti mo addi ɗo, no waawi yonninoreede hay so addaano o ɗo few ɗo. Parce que himo naati e ka o wi'no ɗon, ko yiltutugol salndu ndun, natta ndu ka lasili mayru, sabu ella mooɓindirɗo hakkunde majji kanji ɗiɗi ka ñaawoore majji. Ɗum ɗon ngol konngol ɗon no yoni ɗum ɗon. Kono o addi ɗum ɗo tun fii fayin waɗgol ta'kiid. Wa misaalu dhalika, misal tawa ella hiɓɓindirɗo on hakkunde lasili on e far'u on, tawa himo handi, himo foddi e ñaawoore nden nokkel ɗiɗi ɗi non. O wi qiyaasu annabidi ala alkhamri, eɓɓindirgol annabid ko beere, ko piiji moƴƴinaaɗi, lasli majji on ko ko dagii, kono tawa ɗi bonnay hakkil. Nabid ko ƴettugol hono tamaro, waɗa e ndiyam hoyna, waɗa ka fermoto, acca ɗon ñolna ɗon. Si tawi neeɓaali, hay si ko ndiyam lanɗan nun lewñinay, haray ɗam waawa yaraade, ɗam moƴƴi. Ko non ɓe gerda e non law. Jooni non ƴettu soɓen ko honɗum ɓe waɗi? Ɓe watti waɗugol ɗum, ɓe waɗa ka fermoto. Ñono tawa henndu naatata, henndu naatata, wonta e beere kisan. Gaz on, si e ɓaali no yaltira, gaz on. Si on tigi to yari tun, hakkille ɗen dimboto. Jooni non ɓe watti waɗirde non, ɓeyno non, non menen, na feere men no yarde. Tawa no yarɗo beere no sulirta non, kamɓe kadi ko non ɓe sulirta. Ɓeyno non, non menen ko nabidu men yari. Ko tamaro men ƴetti, men waɗi ka ndiyan ɗon, men fermi, men ɗumanni. Tamaro ko o wiya men ɗum no ardi. Ɓay, ɗum addi iskal. Jooni hiyo, hiyo. O fottana beere on. Si ko inabu on moƴƴinira beere men, ɗum non kan aray no harmi. Ko fii on ɗum bonnay hakkil fes. Jooni non ɓe watti waɗde ɗum ɗa, tawa bonnay kadi hakkil. Kala sili ko ko daginoo, kono waɗiraama manière, watti bonnude hakkil. Ah, ɓeyni jooni ko qiyas. Jooni, ɗum ɗo o nabiidu ɗo kadi harmiri no beere harmiri non. O honno woni ella on? O wi li illatil iskar, sabu ella sulingol ngol. Ɓay beere nden si yaraama sulinay. Ɗum ɗo nabiidu kadi si yaraama sulinay. Idan, ñaawal nden yo wonu gootum. Ɓay ɗum fof sulinay. Jooni fof harmi. Wa qiyasu wujubi al-qisasi fil atrafi ala al-qisasi fi nafsi bi jami'i al-jinaya. Ko non kadi eɓɓindirgol waɗɗagol yottagol ngol ka tere, ɗum eɓɓe waɗɗagol yottagol ngol ka wonki, sabu fof ko crime, fof ko bone. Jooni, mo taƴi kollul goɗɗo e hoore pembe, ko honno mo haana waɗeede? Honto nas? Honto woni al usbu bil usbu? Kollu ko kollu yoɓirte. Ko qiyas, ɗo ko qiyas, innay a, mo so o warno mo e hoore tembete, innay ko yo yotte, ko yo warte kanko kadi. Idan ko taƴi kollu makko e hoore tembete, ko jinaya, ko crime, ko tooñe. Idan kollu makko kan kadi yo taƴi. Ɗum ɗo woni qiyas. Wa qawluhu rahimahullah, duna maynin, ay duna kadibin, ko aldaa e fenaande. Ɓen mayyanun, hada rajulun mayyanun, yani kadhab, heewɗo fenaande. La tastami ilayhi, huwa mayyanun. وكون ذاك الأصل ثابتا بما يوافق الخصمين في رأييهما. O wi, no jeyaa e shartiiji ɗin kadi, fii yo qiyaas on timmu, wa kawnu, wonugol, dhaka al asli, on lasli ɗon, thabitan, no tabiti, bima yuwafiqu al khasmayni, ko fotti ɗum e wonɓe waɗde débat ɓen ɗiɗo, wonɓe e pooɗondirde ɓen ɗiɗo, fi ra'yayhima, ka pehe maɓɓe kamɓe ɗiɗo. Jooni, si tawi en ɗe yeddondirde, ɗum ɗo ene, ɗum no harmi ka harmi. An hiɗa wiide no harmi, min mi inni harma. Jooni non, enen faala tabintin, lan faala tabintinnude wonde harma on mum eɓɓindirgol ɗum ɗon e lasli goɗɗo goo. Ina seede ɗum harma, ɗum ɗo e ɗum ɗo ko gootum. Ma mi ina ɗum ɗo no harmi, seede mum ɗum ɗo no harmi, yen fottani. Ka inna hii, ko fii honno ɗum harmani? Inna ko fii hunde kaari. Est-ce que ɗum alaa ɗo? No ɗon. Ɗo, ka lasli en fof hiɗen fotti, hiɗen jaɓi. Idan si tawi ella wonɗo ka lasli on, tawi ko on ɗon ella ko illa fa'ila, mu'athira, en tawi mo ka faru, ɗon ko obligatoire ɓe jaɓa. Si a jaɓa tun, haray ko harbi, haray a jonnete kisan gradé mu'anid. Wute mu'anid, mu'anid, si tawi en waɗi débat, mi addi dalil mo tawata alaa o ka sortora, ini, non, min mi hakkitaka e ɗum. Wiyete mu'anid, en a jooni a yalti e qaa'idaji, règle ji fii débat hakkunde yimɓe. Jooni a woni saliiɗo. Débat science, débat gandal, yani munakasha ilmiya, mukhasama ilmiya jaɓirtaano. Wata salaade huunde sina adda ko salorɗaa kon tawa kadi no jaɓi. Den jooni, si tawoyi noon lasli min ko mi addi ella on kon a wi taw, hee, min taw hay ko wonda e wiide ɗum taw min hay ɗum mi jaɓaa ɗum. Min mi jaɓaa ɗum no harmi. Eyyo, e jaka fokkitaaka taw. Ilan ko si tawi woni lasli on hara kamɓe ɗiɗo noon, si tawi ko on ɓe waɗi débat, hara hiɓe fottani lasli on, ɓe jaɓi kadi ñaawore wonde ka lasli nden. On tuma toon si inne a en eɓɓay faro on yawre mum. Si tawi ka bindere fottaaka e mum, ko on ko calɗi ronkete fottire. No hay hakkunde shi'aajo e neɗɗo sunna. Ɓe wona e poɗɗinigol fii salligi. Maskugol. Hono e tettita fii maskugol. Aɗa taw ko ene, ya jaɓi taw wonde Qur'aana alaa ko ɗuyti e mayre. Min mi jaɓa, no, min, minen jogii riwayaaji ka imam amen wonde Qur'aana montano. Iyo, alaa ko woni taw fii salligi. Tawi hay taw Alqur'aana o, hay Alqur'aana on taw no en tahay toon, an hiɗa yuwi toon, an on en waynodiri. Woni adamu ittifaqi fil asl. O yani ko fandi anna sharta thani, wonde shart ɗimmo on fi qiyas, min shuruti qiyas, shart qiyas an yakuna hukmu al asli, nde ñaawor lasli nde wonata muttafaqan alayhi, no fotta e muɗum subutan wa dalalatan. Ka tabutugol e ka tindingol, bayna al khasmayni, hakkunde e wonɓe dukurde ɓen ɗiɗo, al mutanazi'ayni, pooɗondirɓe ɓen, fi thubuti dhalika al hukmi, fi tabutugol nden ɗon ñaawore lil far'i, wonande salndu. Li yakuna al qiyas hujjatan ala al khasmi al munkiri, fi yo qiyas on laato wona hujja, dalil e hoore o wona ɗo e yeddondireede e saliiɗo yeddutuɗo, li dhalika al hukmi fil far'i, nden ñaawore ɗo wonde ka salndu. Jooni fii yo ñaawoore nden wonde ka salndu nden, hakkunde pooɗondirɓe ɓen ɗiɗo, oɗa no tabitini, oɗa no riiwi. Fii waɗɗingol riiwuɗo on saliiɗo on, ko bee tawa nden ñaawoore ɗon tawa hinde tabiti ka lasli ka on tigi faalaa humoyde ton, tawa oya no jaɓi ɗum. Sinaa ɗum, A wi'ay Humadu no inna o, min hay ngal ɗo mi jaɓaa ngal. Anndi haray alaa, haray annde kadi alaa ko woni. Fa in lam yathbutil aslu inda tarafayn, si lasli on tabitaali ka cenɗe ɗiɗi no wonɓe yeddondirde ɓen, lam yasihha al qiyas, qiyas on sellata. Wa hadha fi babil munazarati la mutlaka. Ɗum ɗo ko si tawi ko e munazara, ko e débat. Amma an tun e hoore ma, a yeddondira e gooto, a yii huunde, a jiɓike ñaawoore ɗum ɗo. A yi'oyi huunde goo lasli goɗɗo goo tabutuɗo. A ndaarani hoore ma on ella wonɗo ka lasli ɗon. A gomɗini, a jaɓi wonde nde ñaawoore wonde ka lasli ɗo, ella mayre on ko ɗum ɗo. A ndaari on ella ɗon, a tawi himo ka far'u ɗon. Alaa ko waɗa, sina jaɓugo. Inna ɗum ɗo ɓay, ɗum o ella wonɗo ɗo, o ella woni sabu ɗum ɗo harmi. O ella no ɗo kadi, idan ɗum ɗo kadi no harmi. Ɗum ko hakkunde ma, ɗum noon naade. Ko so tawi an goɗɗo no yeddondirde, o ari ka far'u. O yeddondiri no harmi ka harma. Jooni noon ya faala yiltude seede no harmi, adda ɗum waɗa qiyas nokku goo, ko bee tawa himo jaɓan ma ɗum ɗon. Sina ɗum haray. O inna non, min aslu on wo far'u on wo fof ko an tun jaɓi ɗum, mi jaɓaani. La tulzimhu. Fa shartu fil waaqi an yakuna al hukmu thabitan fil asli. Sharti on ka tigi tigi, ko bee hara ñaawol nden no tabiti fil asli ka lasli, sawa'un foti non kana fi nafsi al insan, ko e wonki neɗɗo on tigi mo jaɓi ɗum, himo hooli ɗum, ida lam yakun lahu mukhasimun, so tawi o alaa mo woni e yeddondirde, aw baynahu wa bayna al khasmi, ma hara ko hakkunde makko e mo woni e yeddondirde on, ida kana lahu mukhasimun, so tawi no woodi mo woni e yeddondirde, yo taw hara ñaawol nden ka lasli no tabiti e maɓɓe kamɓe ɗiɗon. Si ko kanko tun woni waɗde istidlal, yo taw himo jaɓani ɗum hoore makko kanko. Wa misalu dhalika, sifa ɗum ɗo, misal mum, rajulun qala innahu la yasihhu an yurma bil hasati fil hajji marra ukhra. Goɗɗo jooni o ara o inna hey, ka hajju, ka kaaƴe ɗe bugetee ɗon, so a ƴetti hayre goo a bugike nde, nde tappoyi, nde yiltitike, nde yanti ɓaawo ga, nde yantaali, nde ɓuutaaki nder ton. Sellataa ka ƴettaa nden ɗon kadi fahin laawol goo bugoɗaa nde. O wi'a ɗum sellataa. O adda dalil on wonde li'annaha stu'milat fi amrin wajibin, sabuna nde ɗo hayre nde gollitiraama sabu huunde waɗɗiinde. Fala yasihhu isti'maluha fihi marratan ukhra, sellataa gollitirgol nde kadi fahin e nden huunde waɗɗiinde kadi laawol ɗimmol, qiyasan alal ma'i tahuri, e ka eɓɓindirgol ɗum e ndiyan laaɓuɗan, iza stu'mila fi taharatin wajibatin, si ɗan gollitiraama e laaɓal waɗɗiingal, fa innaha la yakunu mutahhiran, haray ɗan wontaa laɓɓinoojan hannde kadi. Addi qiyas, jooni a naɓorii kaaƴe jeɗɗi e misal, bugagol jamaraal ngal. Wonde goo fuutike mo futti, lutti ɗe jeego, ko jeɗɗi hanɗa bugaade. Bugoɗaa hayre goo nde tappoya tugalal ngal tun, nde yiltitoo, nde futtita ɓaawo ga, inna alhamdulillahi, ƴettitaande kadi. Inna ɗon woni goo. Ƴettaande kayre tun kadi bugitoɗaa nde futtoya non nder ton, inna ɗiɗi. Bugoɗaa luttuɗe woni jeɗɗi. Jooni hayre wootere, a waɗɗirii nde ko waɗɗii laawi ɗiɗi. Goɗɗo ina ɗum non sellataa. Ina hono dalil maaɗa? O ina dalil an, jooni ndiyan ɗo, litre ndiyan. Goɗɗo ƴetta ɗan o salli goo. O waɗa, o tuɗa nokku goo, ka ɗan sintida. Naaka leydi. Salli goo ɗan haa o gayna, ɗan yanta e pilaatowal ngal. O ƴetta ɗan kadi, o waylita kadi, fayin ka satalde. O ina goɗɗo goo ar salligoɗaa ɗo. Jooni ndiyan ɗan, ɗan huutoraama fii laaɓal farillawal. Goɗɗo no faalaa ƴettugol ɗan kadi huutora fahin e laaɓal farillawal. O wi'i ɗum ɗon dagaaki. Dagaaki ndiyan ɗan, même majjan ɗan golla farilla laawi ɗiɗi. Ko ɗum ɗon woni lasili on. Idan, ɓay ko nii, haray nde hayre ɗaa kadi nde waawataake bugeede fii farilla laawi ɗiɗi. Ɗo, si tawii mo wonɗaa yeddondirde on, an tun, on fow hiɗon jaɓi wonde ndiyan si ɗan huutoraama fii laaɓal farillawal, nde wootere, ɗan sellataa luttuɗan e majjan ka gollitire, ina ɗo, Alhamdulillahi, ko gootum. Kono so jaɓanaali ma ɗon non. Ɗo, o wi, "Fa indana al aslu al an," jooni ɗen mari lasli. Lasli on woni honɗum? Ko référence on ka eɓɓeten ɗon, "Al ma'u at tahuru ustu'mila fi taharatin wajibatin," ko ndiyan laaɓuɗan pos, kono ɗan gollitiraama e laaɓal waɗɗiingal nde wootere. Ɗum ɗo woni lasli on. "Wa indana far'un," hiɗen mari salndu ndu, "wa huwa ramyu al jamarat bi hasan qad rumiya bihi," ɗum ko bugagol jamaraaje ɗen, hayre, hari nde buganooma. Kono nde artiti. Fa yaqulu khasmu, yedditeeɗo on inna, "Ana la uwafiqu ala hukmi al asl." O wi'a, "Min taho, hay ka eɓɓaa ɗon, min mi jaɓaa ton taho goy." Wa huwa ɗum anna al ma'a al mustamala fi taharatin wajibatin, wonde ndiyan gollitiraɗan laaɓal waɗɗingal, yakunu tahiran mutahhiran, ɗan wona ko laaɓuɗan laɓɓinayɗan. Ida qala hada, si o wi ɗum ɗon, fa inna al qiyasa yabtulu, qiyas on boni. O inna to min heewi, na onon woni ndiyan si ɗan laɓɓinoraama nde wootere, laaɓal farlingal, hare ɗan laɓɓinirtaake laawol ɗimmol, ɗan laaɓa. Ii, ko ɗum min wi, ko ɗum wasi min de hay ɗo bugitataake. Min non ɗan ndiyan no laaɓi ka am. He, anndi taw ka hukmul asli on mukhtalafun fi. Idan qiyas on lanni, puisque ko hoolnoɗaa ko ngo o wi o jaɓaa ɗum. Na haala lanni. Li'annahu idha batala al-hukmu fil asli, lazima butlanuhu fil far'i. Sabuna, ñaawol men si nde boni ka lasili, haray ka far'u ɗon, ko ɗon min babi awla. O wi misal no akhar, misal goɗɗo goo, idha qala, si on tigi inna, o wi, "Tajibu tasmiyatu fil ghusli, qiyasan ala al-wudu." E innugol innde Allah, si fuɗɗo lootagol lonngal no farli. Fii honɗum? Sabu innugol innde Allah si no salligaade no farli. Fow ko laaɓal. Li anna kulla minhuma taharatun wajibatun, sabu kanjiri ɗi non ko laaɓal waɗɗingal. Salligi ko laaɓal waɗɗingal, lonngal ko laaɓal waɗɗingal. Ɓay non, si a salligoto a wi'ay taw bismillahi no farli ma, awa sa looto lonngal kadi a innay bismillahi. Wa khasmuhu musallimu bil asli. Mo woni yeddondirde on, himo jaɓi lasili on, wonde ka salligi, on tigi ne bismillahi. Wa yaqulu, o wi'a, "Na'am, hii, at-tasmiyatu, innugol innde Allah nden fil wudu'i, ka fuɗɗagol salligi, wajibatun, no waɗɗi." Walakinnahu yaqulu, kono himo wi'a non, lakinnaha, kono innugol innde Allah nden fil ghusli, ka fuɗɗagol lonngal, ghayru wajibatin, wona ko waɗɗi. Fa hal yulzamu bil qiyas, en waɗɗina, en farla e hoore makko ɗum, yo wi'u ɗum ka lonngal kadi, ka eɓɓindirgol? Al jawab, jaaba on ngol, naam, en inna hii, yulzam, o waɗɗinte ɗum ɗon, be o jaɓa. Ma dama yuthbitu wujuba tasmiyati fil wudu, ɓay tun himo tabintinde waɗɗagol innugol innde Allah ka fuɗɗagol salligi. An inna yo wi'u ɗum kadi no waɗɗi innugol innde Allah ka fuɗɗagol lootagol lonngal. Lakin kono, ida arada, si o falori, o salike. Wa qala, o inni, "Ana la ujibuha fil ghusli." O wi'a, "Min mi waɗɗinta innugol innde Allah nden ka lootagol lonngal." Li anna ar-rasula sallallahu alaihi wasallam, sabu Nulaaɗo Allah on, kana, o laatino ko yaghtasilu kathiran, himo lootono lonngal ko heewi. Walam yaqul, o innaali hay nde wootere, "La ghusla liman lam yadhkur ismallahi alayhi." Lonngal alanaa mo jantaaki innde Allah e lonngal ngal. O ma kaaldu e hoore mo waɗana ɗum laayi bun. Fa adamu dhikri tasmiyati fil ghusli, ada anngal jantagol innde Allah nden ka lonngal, ma anngal Nelaaɗo maakugol wonde jantagol innde Allah nden ka lonngal no waɗɗii mo jantaaki haray wala lonngal, ma ata waffuri addawa'i ala naqliha, wondude e ɗuuɗugol heewugol noddayɗi eggugol ɗum, yadullu ala adamil wujubi, ɗum no tindina anngal waɗɗagol. Fa yuqalu lahu, on tumaati o wi'e no, o jaabe, wa warada aydan ahadithu kathira fi sifati al-wudu. E hadisaaji kadi buy ari fi sifaaji salligi ɗin. Ko Nelaaɗo maaki sifa salligi ɗon, kono lam yuzkar, jantaaka fiha e ɗin ɗon hadisaaji, at-tasmiyatu, innugol innde Allah ka salligi. Faman awjabaha fil wudu'i, mo waɗɗini innugol innde Allah nden ka salligi, Lazima o haray waɗɗike mo an yujiba haa nde o waɗɗinta innugol innde Allah nden fil ghusli ka waɗɗagol lootagol lonngal. Ani ko ɗum waɗi usuliyankooɓe ɓen, ɓe welaa yeddondirde. Ko waɗi hiɓe préparé, ko hiɓe jogii qawaid, ko honno yeddondirde. Si a wii ɗum ɗo, ko ɗum ɗo jokkuma. Si a yiltoyke a wii ɗum ɗo, a yanoyay ɗum ɗo. Jooni, ko yimɓe ɗiɗo yeddondiri. Oya inni, hey, sa looto lonngal, a innay bismillahi, si fuɗɗa lootagol lonngal. Oya inni, ko honto kippuɗaa ɗum? Est-ce que ene mari hadis? O inna o mara hadis. Kono no mari qiyas. Ko honto eɓɓindirɗaa ɗum? Ko ka salligi. Salligi on, sa fuɗɗoto salligi, a innay bismillah. Lanno maaki, la wudu'a liman lam yusammillah, aw liman lam yadhkur ismallah. Salligi alana salligiiɗo mo jantaaki innde Allah e salligi mum. Wa hadis on no yeddondira sellugol makko ma anngal sellugol. Hadisaaji buy no ari e mum ka dambugal ɗon, kono non, wano Imam Ahmad mo inni huunde ko selli e ngal dambugal ɗon alaa, fii wi'ugol bismillahi si fuɗɗo salligi. Kono hadisaaji no ari no selli. Hadisaaji no ari, karamokooɓe no sellini. Jooni, o inna ɓay salligi ko laaɓal, ko ittugol tayre tosookere. Lootagol lonngal ko laaɓal, ko ittugol tayre njannde. Si tawii waɗɗike ka ittugol tayre tosookere, haray waɗɗagol kan ka ittugol tayre njannde, ko ɗon ɓuri hanndude. Si tawii mo yeddondirta on, o jaɓanii mo ɗum ɗo, ka salligi wonde haray wi'ugol bismillahi on no waɗɗi, haray yo jaɓu kadi ka wi'ugol bismillahi si fuɗɗo lootagol lonngal kadi wonde ɗon kadi no waɗɗi. Kono no waawi jooni hara ko satta hunndukoojo, o inna hee, enen, e hadisaaji ɗin, ko Nelaaɗo looti lonngal, kono no anndaa o lootono lonngal ko juuti, ko ɗuuɗi. Haa hannde o wowlaali hadise eggaaka, woni Nelaaɗo maaki, mo wi'aali bismillahi nder fuɗɗa, e nder lootagol lonngal ngal, o alaa lonngal. Ka, oya inna hii. E hoore le, si tawii no hara, yani ɓay tun no waɗde soono, no waɗde soono, no waɗde soono, si o maako non hay si ko ñallal gootal, hay si ko laawol gootol, ɗum eggete no, winndete no, maandite. Tawde ɗum hay gooto filliiɓe lonngal Nelaaɗo ɓen fow, hay gooto wattaali toon wi'ugol bismillahi, holli wonde o wowlaa ɗo hay nde wootere. O ay, o anndi o sortike. Jooni non oya no faala mo naatde kadi fayi. O inna wala. O inna jooni, anngal fillegol ɗum ɗon tindinaa wonde o waɗaali, maa o yamiraali. O wi ndaari salligi, ko hadisaaji jelu ari e sifa fii salligi immorde Nelaaɗo, ɗino ɗum. En nanii de yoni 200. Ko hadisaaji jelu woni ton, o maaki ton fii wi'ugol bismillahi ka salligi. Gasa ko hadisaaji ɗiɗi maa tati ko ɗuuɗi o. O wi idan awa fii wongol ɗum waɗitike on o wowlaali, tindina, eggaaka tindina wonde o wowlaali. Fayi o untitiimo kadi nder ton. Jooni yo ɗaɓɓu ko on o ƴawrata. O holli wonde anngal eggugol ngol tindina wonde o waɗaali. Sabuna hadisaaji buus ka salligi, ɗi ari kono fii ɗum wowlaaka. Ko sifa on ɗum ɗon tigi. Maalikiyankooɓe goo ɓe dallinori wonde tamugol juuɗe ɗen wo ɗum naa ka julde jeyaa, naa sunna. O wi hadis filliiɓe julde Nelaaɗo nden no ɗuuɗi. Hadisaaji ko filla fii julde Nelaaɗo nden. Ɗi Abu Hurayra filli, ɗi Anas ibn Malik, ɗi neene men Aisha filli, Abdullah ibn Omar, Abdullah ibn Amr, Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Abbas, Jabir ibn Abdillah. Ɓee ɗoo fof ko ɓe filli kon fof, fii tamugol juuɗe alaa ton. Ƴeewen goɗɗo goo mo fillaaki hadisaaji buy, on Sahal ibn Sa'd as-Sa'idi, wano Wa'il ibn Hujr, e waaɓe no ɓen filloyo goɗɗo. Ɓe inni, si tawii no hara ɗum no tabutunoo, ɓee ɗaa fillotono, ɓen no, mo ɓee no filli, filliti, sifi. Kullu laysa bi dalil. Ko ɗum ko faalaa wi'ude ɗo, naa dalil. Si tawii ɗum ari hay si ko nde wootere, haray ɗum no yoni. O wi, wa fi tayammumi aydan rubbama yaqisun. Ka tamamuye kadi no gasa ka ɓe eɓɓa non kadi. Fa yaqulna, ɓe inna, innal badala lahu hukmul mubdali. Ɓe inna e lonto ƴetta e ñaawoore ko lontaa kon. Yani adjoint on ƴetta e ñaawoore directeur on, titulaire jo on. Wa rubbama yu'aridu khasmu, ɗon kadi, yani ɓe inna al badala lahu hukmul mubdali. Maana jooni ɓe inna kadi sa taamoto, a wi'ay bismillah. Ko on woni dalil ko qiyas. Ko honno qiyas on woniri? A, tamamuye ko honɗum lonti? Ko salligi. Salligi on wiyatanoke bismillah, wiyatano bismillah. E awa ɓay ko lonta kon, ñaawoje mum ɗen fuu ƴetten ɗe jonnen ko lonti kon. O wi kono wa rubbama yu'aridu al-khasm fa yaqul, no waawi ka fayin wona ɗo yeddondirede on ka o innoya, o wiya o inna min tamamuye, min ta bismillah. Fii kala tamamuye ko salligi lonti, salligi on inna bismillah. Fii honɗum? Fa yaqulu, o inna, inna rasula sallallahu alaihi wasallam qala li Ammar ibn Yasir radiyallahu anhu, nelaaɗo ma kan no Ammar ibn Yasir, fii hollugol mo tamamuye o, o wi, innama kana yakfika an taqula bi yadayka hakadha. Ɗar maaki hey, no yonete, no yone nun tun, nde wirata juuɗe ma ɗen ɗo ni, o tappi ka leydi, o maski ka yeeso, o maski newe ɗen ɗo. O wi, walam yadhkur al basmalata, nelaaɗo jantanooki ɗon bismillah. O wi, ko yonete ni. Ɗo kadi, anndi o sortoroyi ɗo kadi, wonde nelaaɗo ma kana nun ɗon. Wal khulasatu, ko raɓɓiɗi kon, annahu yushtaratu thubutu hukmi al asli fi nafsi al mustadil. Ko raɓɓiɗi kon, no shartina fi yo qiyas on sellu, ñaawore lasli on tabita. Ka wonki wonɗo e dallinorde, wonɗo e faalaaɗo eggude nden ñaawore ɗon naɓa nde ka salndu. Si tawi ko kanko tun o alaa e yeddondirde hay gooto. Wa fi qawli al khasmi idha kana hunaka khasmun. Yo taw kadi nden ñaawoore ɗon, si tawi ko kanko e goɗɗo woni e débat e yeddondirde, yo taw ñaawoore lasli on no tabiti e konngol mo o woni e dukkude ɗon, on hino jaɓani mo ɗum. Li annahu idha lam yathbut al hukmu fi al asli, lazima an la yathbuta fi al far'. Sabuna si tawi ñaawoore nden tabitaani ka lasli, haray ɗum ɗon humondiri e wonde haray ñaawoore nden tabitataa ka salndu. Si tawi ñaawoore nden ka binndere tun alaa, alaa ka watten ka salndu. Jooni ko ɗon wonno référence on, ka référence on ka wonno ɗon, ka heɓɓetee ɗon, e kiri amu kaarijo. Aha, ani goɗɗo waɗi jooni pihum, golle yette soɓɓe. Ay, mi ndaari ko gerata, ndaari won waɗa ɗo. Ah, ker ɗum ko goɗɗum. A faalaama eɓɓude mon, annda ker kaari en, kaari en no wi'i ɗum wattaake. Ene kaari en waɗa ko ɓuri ɗum. Honno ɗum waɗi? Huunde kaari, huunde kaari. Anndi o ɗum ko ɗum en ni, anndi. Lazima lana, la budda an yaskuta al mustadil. Ha? Ɓe ne yanqati. So tawi tun, ari tawi alaa hannde kadi porte sortir, ko heddoto ko taslim, ko yo jaɓ. Si tawi ka eɓɓetee ɗon tawa, ɗon fottaaka e muɗum, hara kawna e poɗo nder ɗon min baabi awla. Ɓe nayi, la yuqasu al mukhtalafu fihi ala al mukhtalafi fihi. Ko wona e yeddondireede, ɗum waɗataake référence, dallinore ko wona e yeddondireede kala saaha. Ko bee tawa ko wona e yeddondireede ɗo ko, si en dallinoray ɗum, en eɓɓay ɗum nokku, ko tawata ɗon kam no fottana. On tuma ɗum no si tawi no fottana hakkunde wonɓe yeddondirde ɓen, haray oya alaa ko wi'a hannde kadi, parce que on a, na a wi ɗum ɗo no dagi, ɗum ɗo en, ɗum ɗo, anndi jaɓi ɗum ɗo ko wonde ɗum ɗo dagaaki ka, hii. Ko haɗida o, ko huunde kaari. Ɗum no ɗo, hii. Ɗon ko be o jaɓa. Ɗum wiyetee taslim, yo jaɓ. Si naa ɗum haray ko mu'aani. Wiyetee non, non, o saliiɗo ɗum. Ɓay woɓɓe kadi ɓe sala, aray haa feeñana fes, wayno ɓe en salɗiti. Sifa goɗɗo ko feno ko min janngata. Miɗo reftanooma noon, kono kala ko ari, kanko ko ustaad on faldi. O winnday hara winndi sella, nahawu wonno mo e révisande. Kamɓe, ɗum ɗo naani winndirte, kaariijo ɗum ɗo naani winndirte. Non, ko noon ustaad on winndirno ka tableau. Kala ka mari min ene, an, falji ɗin fof ko ustaad on faldi. An, alaa ihtimal wonde ko an faldi. Hii, mi ara ɗon e aaya Qur'aana o janngi, min ne o aaya Qur'aana naani janngi. O wi o ko ni, min arde Qur'aana, min arde min fondi tawi ko ɗum. Kere ko ustaad. Ɗum woni inaad, yani khalas, joni. O wiyde ko ma anndi. Min kere, en fof ko en tullaab, en fof ko en taaliba. Na ustaad. Ɗum woni ina ɗum wiyetee al mu'anid. Yani o haa gayna salo fes. No waɗi khasmu woɓɓe goo ko noon ɓe wayi. Ɗum tawi kala suma taw no faami dina kam faamu selluɗo. Waasi kay kadi gollirti ɗo ko faamu nden, ko jaɓana gon e goɗɗum. Wa aakhiru da'waana anil hamdulillahi rabbil alamin.